Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde men ɗo sifa noy nyawɗo juldata. Jawmirawo ɓaŋiɗo o waɗi shari'a meɗen, o waɗi diina meɗen ɗo ɗum diina koyka, ngam man wala caɗɗum ha maka. Ngam man Jawmirawo o shar'ani en goɗɗo to ni o laatake o nyawɗo, Jawmirawo hoytinani mo deydey o mara sifaaji keeraaɗi kanko man ɗo no o juldata. Ngam Jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Jawmirawo o waɗay dow meɗen ha diina Islama ɗo saɗirma ko ɗumejum. Diina man ka koyka. Jotta kam nder hoygo diina man ɗo, ko wonte asli ɓi Adama kanko man ɗo o juula o ɗon dari. To ni laatake kanko man ɗo o nyawɗo, walla bo larura ngonga fe'anake mo deydey ko haɗata mo julgo kanko man ɗo o ɗon dari ɗo, Jawmirawo hoytini ha ɗo daknani mo kanko man ɗo o juula o ɗon jooɗi ngam larura nyaw walla larura ngonga deydey ko haɗata mo kanko man ɗo o juula o ɗon dari. Ngam man ɗum hollan en diina meɗen ɗo ɗum diina koyka, ɗum diina ka wala saɗirma ha muɗum. Nder ɗon man nyawɗo kanko man ɗo to ni o ko wonte asli, ban mbiɗen ko wonte asli ɓi Adamajo wajibi dow maako o ɗon juula, o juula kanko man ɗo o ɗon dari. To ni fe'anake mo nyaw, kanko man ɗo o wawta daraago, ɗo man ɗo shari'a hoytinani mo, daknani mo kanko man ɗo o juula o ɗon jooɗi. Ko wonte asli ha hoytinma ha ɗo, ɓi Adama foti o laato kanko man ɗo o wawan daraago, o wawan daraago, amma o wawata nangugo ruku'a. Ha ɗo ko woni dow maako, kanko man ɗo o daro, o daro, o waɗa ko deydey ko laati fu, o janga surawol, janga jiido. To o janga jiido, o wadda surawol, o tokkina. To ni o wari ha ruku'a, o laatake kanko man ɗo woodi larura ko hatta mo o wawta waɗgo ruku'a man ɗo, kanko man ɗo ha ɗo o sappo ha ruku'a man ɗo be hoore maako. Maana man o lesno, o hollina kanko man ɗo ban o ɗon dilla ruku'a man, amma o wawta ruk'ugo man, amma be non man fu si o sappo be hoore maako, maana man kanko man ɗo o lesno, o waɗa ban kanko man ɗo o ruk'an man. Ɗo wonte yaakewol aranol. Jotta kam noy kanko man ɗo to o laatake daraago go kam o wawata ɗum sam, o wawata daraago sam non. To ɗo man ɗo shari'a daknani mo kanko man ɗo o jooɗo. Foti jonde man ɗo laato to o jooɗake, o wawan yahago waɗa sujuda kam ha lesdi. O juula kanko man ɗo o ɗon jooɗi, o ɗon jooɗi dow, o jooɗo jonde, o jooɗo o laato o ɗon ferli. Nden kanko man ɗo o janga jiido, o janga surawol ha ruku'a man ɗo, kanko man ɗo o sappo ha ruku'a. Amma foti laato o wawan yahago sujida kam, to o ɗon jooɗi tuggugo juuɗe maako yaha sujida ɗo, kanjum man ɗo o wawan ɗum. Ha ɗo kanko man ɗo o dilla, o tugga juuɗe maako, o yaha o sujida, ban sujidere way, o sujida. Ngam ha ɗo man ɗo larura maako, kanko man ɗo daraago wonte o wawta, amma o wawan o juula jojonde, o yaha o sujida be tiinde maako ha lesdi. Ɗo man ɗo o jooɗo, o juula jojonde man ɗo, deydey to o wari o ruk'an, o sappo be hoore maako. To ni o dillan sujuda bo, o dilla sujuda man, o yaha o sujida ha lesdi man, nden o lorto o jooɗo. Laato ɗo bo sifa man banniɗo. Foti bo o laato, kanko man ɗo, o wawan jooɗaago man, amma o wawata yahago sujida be tiinde maako ha lesdi. Ɗo man bo o jooɗo kanko man banni, o juula jojonde man. Wakkati ruku'a o lesno, o lesno, o waɗa juuɗe maako dow dawɗe ako o lesno. Nden to o wawan yahago tugga juuɗe ako ha lesdi, ɗo man bo o tugga juuɗe ako ha lesdi, kanko man ɗo o lesno, o lesno latto deydey lesnago maako ha ɗo, turago maako man ɗo ɓuran ɗuɗgo dininta turago maako mo ruku'a. O hutinira banniɗo man. To laatake tuggugo juuɗe maako ha lesdi lesno wakkati sujuda go bo o wawta ɗum, ɗo man bo foti o laato kanko man ɗo o lesno banniɗo man ɗo be hoore maako man ɗo, o sappo be hoore maako, laato sappago maako man mo sujidere ɓuran sappago mo ruku'ere ha lesgo, o hura banniɗo man. Ɗo man ɗum fuu majum ɗo ɗum sappinan en hoytimma be hoygo deydey ko woni ha shari'a meɗen. Haa ɗo man, to ni ɗo wonte sifa, deydey sifa lattiiɗo timmidiɗɗo, noy haani nyawɗo kanko man ɗo o juula, o julda haa yaakeeji maako lattiiɗi feere-feere. Jotta kam laatake ɗo ka en mbolwani haala jooɗaago timmini, en timmi, en cottan ngarten. Jotta kam o tawi o wawta julgo kanko man ɗo o ɗon jooɗi. Amma jojonde goo bo o wawata. Jotta kam daraago o wawata, jojonde o wawata, amma o wawan julgo kanko man ɗo o ɗon waali. To haa ɗo man bo, shari'a wi'a mo dagake ɗo bo, dagake. Nde ni larura yottin ma haa banni ɗo man ɗo, julde a accata ɗum, jul a ɗon waali man. Amma ko ɓurata, to ni a wawan julgo an man ɗo, a ɗon waali gal wuttudu ma nyamru, ɗo man ɗo mbaloroɗa wuttudu maɗa, nyamru man ɗo, kuucita man, kuucitina yeeso maɗa gal alkibila, a ɗon waali gal wuttudu maɗa, nyamru man ɗo, kuucita be yeeso maɗa gal alkibila. Ɗon man ɗo ngaɗa banto a ɗon juula man, janga suurawol jiido, ngadda suurawol tokkina, laatoɗa a ɗon waali gal wuttudu maɗa nyamru man. Nden haa ɗo man ɗo, to ni lattake a wari jotta ka a nangan ruku'a, an man ɗo ngaɗa ban a turoto, an hoore maɗa be ɓaawo maɗa, to yottake a wawan haa dimbugo be ɓaawo maɗa man, ngaɗa ban a turoto, ngaɗa banniɗo man ɗo. Ɗo kam, ngaɗa ɗum dow a waɗi ruku'a. To ni laatake jotta ka a ɓamtake haa ruku'a go, jotta kam luttan ma sujiditgo, sujiditgo go kadi bo latto dimbago maɗa man ɗo, sappago ma be hoore maɗa, be ɓaawo maɗa man. To ni yottake a wawan be ɓaawo man fuu ɗo, ɗo man ɗo ɗum latto ɗum ɓuran ɗuɗgo kanjum man ɗo, dininta no capporinoɗa wakkati a ɗon jooɗi. To laato dow sifa ka ɗo, ɗo man ɗo haa julgo, an man ɗo a ɗon waali. To ni laatake jotta kam ɓaawo maɗa, a wawta dimbugo ɗum, a ɗon waali man, amma a wawan sappago be hoore maɗa, ɗo man bo keynitoroɗa be sappago be hoore man, amma fuu kadi ngaɗa no cendindira hakkunde haa sappago man ɗo, hakkunde ruku'ere be sujidere. To ni a sappake seɗɗa be hoore maɗa wakkati ruku'ere, latto ko cappotoɗa man be hoore, kanjum man ɗo ɗum ɓura ɗuɗgo wakkati sujidere, ngam haa sappago mo sujidere sendindira be sappago mo ruku'ere. To ni laatake jotta kam julgo, a wawta julgo, a ɗon waali gal wuttudu maɗa nandu nyamru man ɗo, ɗo man ɗo foti njulda, an man ɗo a ɗon waali gal wuttudu maɗa narru. To ni non man bo a wawata, foti njuula, an man ɗo lattoɗa dow a ɗon waali telli, a ɗon waali telli, ma'ana man, kosɗe maɗa kuucita gal alkibila, a ɗon waali telli, kosɗe ma ɗon kuuciti gal alkibila, to heɓoto wona an man ɗo a ɗon ɓamti hoore maɗa seɗɗa go ɗon towi, gal wakere hoore maɗa man wonata ɗo, keɓa ko ngaɗɗa ha ɗon to ɗum waflare ko nandi e muɗum, wona hoore maɗa man ɗo ɗon ɓamti seɗɗa go, seɗɗa go, ngam keɓa ha ɗon man ɗo no ɗum wallite ha sappago mo ruku'ere be sappago mo sujidere. Ha ɗon man ɗo, ha sappago man ɗo, to ni a juuli an man ɗo, dow a ɗon waali telli man bo, ha ɗon man bo wona sappago maɗa. To ni a sappake banni wakkati, ɗum wakkati mo ruku'ere, to yaake sujiditgo jotta ka a dillan sujida, sappago maɗa man ɗo ɗuuɗa, ɓura deydey no ngaɗnoɗa ha yaake ruku'ere. To ɗo bo njulda dow yaake o, ha dow a ɗon telli, ha dow a ɗon telli. Ɗo en cendiri be julgo waali waali. Kadi bo ngarten jotta kam a seeday an man ɗo, a wawta juldugo jojonde, a wawta juldugo waali wuttudu, walla a ɗon telli man ɗi fuu maaji a wawta ɗi. To ha ɗo man ɗo, jotta kam, shari'a daknanima an man ɗo njuula be anniya ha nder ɓernde maɗa. Ko ɗum famnata en ni, ɓi Adamajo fannu kanko man ɗo o ɗon nder hakkilo maako, fannu o ɗon nder hakkilo maako, o sottay dow hakkilo maako, o ɗon dow hakkilo maako kanko man ɗo, wi'atake mo accu julde, wi'atake mo larura maɗa kaza waɗo nga yottake an kam accu julde. Ngam man ha ɗo bo ɓe mbi ɗi fuu maaji to o wawata bo, jotta kam o juula be anniya, jotta kam o ɗon no yaake maako no o woni fuu ɗo, o haɓɓa anniya nder ɓernde maako. Jotta kam foti mbi'en ban yaake maako o ɗon kanko ka o wawta dimbaago ɗum. Nda ɗum ɓi Adama banni ɗo, amma o wawta dimbaago ko ɗumejum. To ha ɗo man ɗo mbi'en mo, an man ɗo haɓɓu, nde ni a ɗon luttiri hakkilo ma, a andi bo an man ɗo julde ɗon dow maɗa kam, haɓɓu anniya nder ɓernde maɗa, an man ɗo a julan, a julan. To a haɓɓi anniya, janga surawol jiiɗo, ngadda surawol njowa, an man ɗo be anniya ha ɓernde maɗa. Nden to ni kaɓɓa nder to a wari ruku'a, kaɓɓa anniya ɗo kam ɗum ruku'a, ban a rukni, ngaɗa deydey, masalan, subhana rabbiyal azim, ɗo man ɗo fu, nde a ɗon, dow a ɗon haɓɓi anniya ɗo man ɗo ɗum ruku'a. Kadi bo, to ni ɗum sujuda bo, ndilla nder, be anniya maɗa non mbi'a ɗo bo ɗum sujuda, ɗon haɓɓi anniya. Ɗo man bo ngaɗa subhana rabbiyal ala deydey ko mbawɗa ha ɗo man ɗo, to njuula dow yaake o ɗo, njuula ɗo man kam warti an man kam njuula dow yaake o, yaake julgo man ɗo be anniya. An kam julde maɗa ɗo be anniya. Jotta kam wi'a kam a wala gal wuttudu, wi'a kam a wala a ɗon telli, ndahama an kam amma wala ko mbawta ko ɗume. Ha ɗo man shari'a daknan ma, hoytinan ma, wi ma jul be kuuɗe julde fu, ngaɗaɗe be anniya nder ɓernde maɗa. Ɗo man ɗo laato julde maɗa man ɗo, nde sahinde, nde laato bo nde jaɓinde, nde jaɓande. To ɗo man ɗo deydey ɗiɗo hoytimma nga ɗo ko nga sappinta en fuu, nga ɗon sappina en wala ko watta ɓi Adamajo, kanko man ɗo o acca julde. Wala larura nga ɗo ni, nga yottake kanga kam wi'ama ɓi Adamajo accu julde, larura man ɗo nga wala. Ngam man ɓe ittitini, ɓe mbi'ata sina laruraji ɗi Jawmirawo waɗi ɗum ha rewɓe, kanjum wonte ban debbo to o laatake kanko man ɗo o ɗon ha al'ada mo hayla walla o ɗon nder ɓesngu, yaakeji ɗi ɗiɗi ha maaji tan wi'ete goɗɗo ɓi Adamajo accu julde. Ha yaakeji ɗi ɗiɗi, kanji man bo ha rewɓe ɗi ngonata, ha ɗo man tan wi'ete ɓi Adamajo accu julde. Amma ko lutti non, fannu ɓi Adamajo o ɗon nder hakkilo maako, wala larura waɗeteni wi'emo kanko man ɗo wayne an man ɗo accu julde, larura ma nga kam nga hiitake an man ɗo acca julde. To ɗo en, ɗo wonte deydey sifa julgo be anniya nder ɓernde muɗum. Ɗon yotto ha yaakeji goɗɗi bo, jotta kam nde ni yottake ɓi Adamajo ɗo, kanko kam wala ko o wawta sam, julde ma yottake ha o julan be anniya nder ɓernde maako, wonan kanko man ɗo, ko o woodi yaakeji goɗɗi bo, nde ni yottake daknanama mo banniɗo, daknante mo yaakewol gongol bo en mbi ko latti wajibi dow julɗo kam, kanko man ɗo o seno, o seno wakkati o juulata. To o tampi ha senago man ɗo ngam sababu nyawu, ɗo man bo o taamo. To ni o wawta kanko man ɗo, to ni o lattake kanko man ɗo ha senewego o wawata ngam nyawu maako, daknanama mo kanko man ɗo o taamo. To taamamuyego kanyum man bo o tampi, o wawata ha muɗum, o wawata senago, o wawata taamago, ha ɗo man ɗo yani dow maako kanko man ɗo senuyego, ɗum yani dow maako, kanko man ɗo o juula dow yaake maako wondo ko o senaki man bo, ban mbiɗen to ni o wawta julgo be kala yaakeji fu o juula be anniya, ha ɗo bo o wawai senago be yaakeji fu, na senago man mo ndiyam walla mo tamamu e senuyeji man ɗi fu maji o wawai ɗi, kanko man ɗo daganake mo o juula dow fodde yaake maako, o juula dow fodde yaake maako, ngam Jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata en, "Fattaqullaha mastaɗatum." Woni dow meɗen kulen Jawmirawo deydey no mbawɗen, deydey fodde bawɗe meɗen. To ni yottake yaake o, ɓi Adamajo o wawta kanko man ɗo o seno be ndiyam o juula, o wawta o taamo o juula, ɗi fuu maaji o tampi larura maako man hiitake o wawta waɗgo ɗi, ɗo man bo mbi'en mo ha jotta jul man non, jul dow yaake maɗa no gonɗa fuu, ngam hurugo deydey no aya kaɗo ka wi en. Nden Jawmirawo ɓaŋiɗo o wi en, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Jawmirawo o waɗay dow meɗen ha diina maako ha gacce, o waɗay ha meɗen saɗirma, o waɗay ha meɗen torra ko kaye ha diina meɗen. Ngam man kadi to ni en jottake ha yaakeji ɗi, enen man ɗo ɓi Adamajo man ɗo mbi'en mo jul dow yaake mo gonɗa fuu. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.